Adii ɗam jannde. Ɗam Allah adii ɗam dannde. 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 Adii ɗam dannde. Ɗam Allah adii ɗam dannde. Ɗam Allah adii ɗam dannde. Ko yeewtere nde Laamtooro Sal Abdul Tokosel waɗanta en kala aset. Taw ko e haalirde men Ɓamte Pulaagu Añam Yaryaaɓe. Ɗam Allah adii ɗam dannde. Ɗam Allah adii ɗam dannde ne haalan ma ko faati e giɗgol. Ko faati e cehilaagal. Ko faati e enɗam. Ko faati e ngondiigu. Ko faati e giɗgol e kala nguurndam dewle men. Sifano ma yonta jawtuɗo, jeertin ma yonta garoowo. Ɗam Allah adii ɗam dannde, woppaani hay dara e nguurndam. Aɗa waawi heɗtaade Ɗam Allah adii ɗam dannde taw ko bannge Facebook, naata mbinnda Ɗam Allah adii ɗam dannde, walla mbinnda Laamtooro Sal Abdul Tokosel, keɓa Ɗam Allah adii ɗam dannde. Kala ko faati e nguurndam ndi, heɗto Ɗam Allah adii ɗam dannde. Ko ñande aset kala, taw koye radio men, radio Ɓamte Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, yeewtere men, yeewtere mooɗon, Ɗam Allah adii ɗam dannde. Ɗam Allah adii ɗam dannde noon, ko aan e min e enen fof. Kettore yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dannde, jooni fuɗɗo. Kettore yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dannde, jooni fuɗɗo. Noon tigi, kettode yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dannde jooni fuɗɗo. En puɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huuɓtidinde winndere. Tawi kadi ko joom yurmeende heewnde, heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. Hannde ko hoore biir 7 lewru juko, woni jeetaɓuru, hitaande 2021. Tawi ko ɗo e haalirde Añam Ɓamte Pulaagu Añam Yeroyaaɓe. Ene to karallaagal to Aissata Diallo debbo ngenndi, fuɗɗi bela haalirde Añam. Ene wallondira e Abbas Malal Abbas mo Ndenndoori Kaaƴel, toɓeere ko jennga yeynoo. Ene huufi haalirde nde, gorko mo Ndulmaaji Dembe Funeeɓe, Saare Hamme e Nammaade Juugel Falo Salli. Townde tomborde ŋabbirgel jumooɓe, tellirgel sippooɓe, waawnirde joldugel buuli, mbula joli yari ƴeeŋi, yaraani ƴeeŋi ƴeeŋde ŋormaali. Wadde mbiyen ko Laamtooro Sal Abdul Tokosel, Abdul Hamidou Malick Sada Amadou Djibril Hammat Dewato, walla mbiyen Abdul Moussa Hawoli Yero Ousmane, sen payi toon to Ndulumaaji Funeeɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, gaaci bellil nana heen ɗi ko Baaba Samba Bambaɗo Ba, gorko mo wuro Alfa Liidu Jeeri Banu Buuɗi, to mbiyeten Dumga wuro Alfa, to sukaaɓe njibina Kalfa. En njetti Joomiraaɗo muñanɗo en haa ngartuɗen hannde kadi e nde ɗo yeewtere, nde tawnoo hoore biir yawtunde, ngantuuji aduna keɓtinoo en haa en ndañaani waɗde yeewtere nde. Ko ngantu jam noon, nde tawnoo ken dañanonooɓe boobo, no hanki ni wonnoo innde, en nginni ɓinngel wiyaama Kadiija. Ɗum noon, on fof on teddiniraama heen, heɗiyankooɓe meɗen e kuuɓal. On ñaagaama heen duwaaw. Ko nguun ngantu njoginoɗen, nde ndonkuɗen dañde yaajeende ngam waawde waɗde yeewtere hoore biir yawtunde. Ɗum noon, on ñaagaama heen yaafuya. Caggal ɗum, eɗen nganndi aduna goram ko ɓe ene njibine, ɓe ene njaha. Ko dem welnde, dem mettere, no Salli Bokar Jubbol wiyatnoo en. Aduna ko dem welnde e dem mettere, ko noon Salli Bokar Jubbol wiyatnoo en. Eɗen nganndi goram E yontere yawtunde nde, mawni men, bani men debbo, Kumba Joddo Mayyo Bokar Sada, sankima toon to Ndulumaaji Dembe. Ko mawni men, ko denɗi men, ko nene men, ko fof men. En duwima, en ñaagiima Joomiraaɗo o yo waɗ mo to waɗi malaaɓe. En duwaniima enɗam men Ndulumaaji fof e kuuɓal, teeŋti noon e giƴi men, baaɗi men Mamadou Kane, en duwaniima mo haa wona seeɗa. Yo Joomiraaɗo o lomto, lomtina, ya rabbal alamin. Ko noon ne, eɗen nganndi haa jooni aduna ko dem welde, dem mettere. En njii Abdullahi Eliman Dia, mo ngannduɗaa ko kalaajo. Hay sinno ko ganndaaɗo, eɗen nganndi innde nde ɓuri nawde ɗum ko Baaba Maal. E oɗon morso makko biyeteeɗo Kalaajo, Abdullahi Eliman Dia, mo ngannduɗaa yimɓe heewɓe ene mbeltoroo oɗon morso mo ngannduɗaa ko Kalaajo. Ndeke goram, aduna haa jooni ko jalna woyna. Aduna ñeŋtotooɗo mo keɓtotooɗo wooda, jalnoowo woyna mo jaadiiɗo fada. En mbaɗiino heen yimre nde mbiyeten Jalna Woyna, haa to ngare heen. Eɗen mbiya heen ñande kala mbiɗa yiya natal e ngoo weeyo ene yowa binndi jurminiiɗi e dow maggal ene winnda. Tan goram, ɗoon tan neɗɗo miijotoo hoore mum. Sabu so tawii neɗɗo sankiima hannde, so a naati duƴƴorɗe, walla a naati to wiyetee statutji, a naati e profilaaji, ma taw omo waɗa toon gori, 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 fof ene yowi. Wadde goram hay joginooɗo ñande heen natalam, hay mo joganooki ñande heen natalam ene newnana, no mbiyri heen nde ɗon yimre. Kala nganndanɗaa hoore ma nde neɗɗo maayi hannde, gooto fof yiiloyto natal muɗum. Kala ɗo hawre maggal, hay sinno ɗo rokkaaka, ƴettat. Ɗum noon, en ñaagiima Joomiraaɗo, ardiiɓe ɓe yo moƴƴe maɓɓe toon, heddiiɓe ɓe kadi yo duuso ɓooya. Ko nii de woni aduna. En nduwaniima noon enɗam Demet kala e kuuɓal, en nduwaniima Pulaagu, en nduwaniima Alhajji Baaba Maal. Ɗum noon, ardiiɓe ɓe fof nduwanaama, yo Joomiraaɗo moƴƴe maɓɓe toon. Banndiraaɓe tedduɓe, ñaagaama yaafuya, nde tawnoo goram, eɗen nganndi ɓerɗe ɗe ne kecciɗi ɗee ɗoo balɗe, sabaabu nde nganndanɗaa hoore maaɗa e ɗii ɗoo maaydeeli baɗooji. So en njehii toon to Añam Goli, en nduwoto, nduwonoɗen Añam Golinaaɓe fof e kuuɓal. Nduwonoɗen toon mawni men Haaruna Joob, nduwonoɗen toon badi men debbo, joom suudu men Habi Yaya Baro. Nduwonoɗen denndaangal Añam Goli e kuuɓal e ndee ɗoo ustaare. Eɗen nganndi ko boomaare mawnde, mawnde, mawnde waɗi toon e balɗe jawtuɗe ɗe, sababude ko baasal mawngal ɗo yimɓe ngannduɗaa fodde 11 neɗɗo walla 12 neɗɗo maaydude ñalawma gooto, tawi koye doƴƴondiral werlaaji, ko wiyetee accident. Noon yo Joomiraaɗo o yurmo ɓe, yaafoo ɓe, haannana en ɗo jaayaaji, ya rabbal alamin. En nduwaniima enɗam ɗam fof e kuuɓal. Banndiraaɓe tedduɓe, on ñaagaama yaafuya, ngardi ka ɗeɓi juutde seeɗa, kono ko alaa e sago, nde tawnoo ko enen ndenndi jam, ndenndi jama ɗum. So en ngartii e yeewtere men ɗam Allah adii ɗam dennde e deftere mawni men, Alsan Muntaga Demmba Gano Moussa Lamine woni Demmbel Sall, e yeewtere nde ngannduɗaa wiyeteende ɗam Allah adii ɗam dennde, tawi ko e nde ɗon deftere, deftere ɗiɗaɓere nde ngannduɗaa ko seeɗa heddii heen. En ngariino heen haa ɗo oɗo henna Hammadi Buubu yehi to Ceerno Jobbo, walla Ceerno Jobbo tuuboyde. Hawo arti. En ngariino heen haa ɗo haaldata e Takko, omo yeewtida e Takko, omo haala kanko nganndanɗaa hoore maaɗa, kanko Hammadi Buubu, o wiya eɓe puunta mo, eɓe muña, eɓe muñani mo no feewi, miɗo muñana, miɗo fuunte, ko goɗɗo heɓaano ɗo henna, miɗo bele, miɗo welsinda sabu korsa e gilli. Miɗo anndi oɗon kuldi mi ɓernde, Oɗon ndeentii mi, sabu on njiɗaa mi fusa, on njiɗaa mi yaha, on njiɗaa mi doga. Mi yiɗaa, on njiɗaa ngannduɗaa hoore maaɗa mi yalta oɗo nokku. Oɗon korsu, oɗon kuɗoroo ɗum, o ngannduɗaa hoore maaɗa, min mi hoota. Ko ɗon ngoppirnoɗen yeewtere meɗen yawtunde. O wi oɗon kuɗoroo mi hoota, oɗon kuɗoroo ngannduɗaa hoore ma mi doga. Ko ɗum waɗi oɗon ɓattii mi, oɗon korsini mi, oɗon njiɗi mi. Sahaa mo ngarmi o, deedam Takko waalata ko sunnaade mi e nder mbaldam. Sahaa nde ngarmi nde, deedam Takko waalata ko sunnaade. E ƴeewde so tawii mi dograani on, tawi mi yaaraani jamma, heen jamma gooto, miɗo damal galle. Njiimi omo yuurnoo nder fabiyoŋ am. O yiyaani mi noon. O yiyaani mi. O woni nganndanɗaa hoore ma e wullude oɗon jamma, kanko Takko. Omo woya, buubu miñam yehi, buubu miñam yehi, buubu miñam hooti. O dogi, o findinoyi deedam Hammadal, ɓe ngoni e wanngaade. Mbiɗo suuɗi noon damal galle ɗo, mbiɗo jala, mbiɗo ndaara ɓe, mbiɗo jala ɓe oɗon jamma. Deede Sira, mi natti yiɗde oɗon mooma mi, paamee mi yahataa, sabu mi waawaa heɓtude ko njoginoomi toon ko fof, mi waawaa ɗum heɓtude. Etee miɗo weltii ko njiitumi on ko. So tawii ko goonga, mi waawaa waasde miijaade Lumo Mbasi, hakkille am fof ene hoota toon. Miɗo teela, mi yoŋoo walla mi woya, kono hannde e janngo ko ɗo njeyaami miin. Hannde e janngo fof miin ko ɗo njeyaami, hay sinno woni noon ɗum ɗo fof ene heɓtoo, weeɓaani noon nde tawnoo ɗuggitaade ko sagata, egga to honnoo, eggude ɗo honnoo, ñaamde ndi remnoo, e haalde ko, e waɗde ko wiinoo, e geɗe bayɗe hono noon, Fulɓe ene mbiya wonaa ko weeɓi. Sira goram marɓi e makko woni e woyde. Eɓe kippondiri, eɓe ngoya haa Samba Hawwa yetti. O jasjasni seeɗa, o tiindi e maɓɓe, kanko Samba Hawwa. Samba Hawwa wi, "Sira miñam, mbar ko jam?" "Ko jam." Sira wi, "Ko jam, ko jam kay." Samba Hawwa fayi galle, fayi galle Hammadalel. Samba Hawwa yehi fayi galle Hammadalel. Sira Buubu, o wi, "Buubu miñam, yaafo koy, ene waawi tawa min mballaani ma, walla min ɓetaani tampere maaɗa." Nde wonnoo min nguuraani ko nguurɗaa ko. Ene waawi taw min ɓetaani tampere ma, nde tawnoo min nguuraani ko nguurɗaa ko. Ka goppidaaɗo e hoore maaɗa tan. Jooni, buuboyam, ndaar korɗo Allah. Etee tawde a wii, woto min moome, woto min kule. Enɗam men fof wiinoo ko yo mi haalane, yaa restu ndey. Ko mi kulnooɗo, deentinooɗo, woto mi bonnude cehilaagal hakkunde meɗen. Ɗum hulnunoomi haalande ma. Ko ɗum waɗi ndonkumi jogaade cuusal haalande ma. Buubu Hammadal, Hammadi, o wi, "Ii jam yo deede. Aɗa hula mi?" "A tooñi kam noon." O deƴƴi ko juuti, ko juuti. Eɓe kuccondiri. Gooto fof ene tami junngo goɗɗo o, ɓe kaalata goram ɗo ɓe njooɗii ɗo. Gooto e maɓɓe fof ene tami junngo goɗɗo o, kono ɓe kaalata. Buubu wi, "Deede, ko Allah mbaddu maami e maccuɗo makko o." O moosi, sabu omo anndi ko haala woni ɗoon haa heewi. "Aɗa yiɗi mi resta ndey?" Ɗum ko laamndal faade e Sira. Aɗa hoolii mi, mi resta mo, aɗa hoolii mi, mi resta mo. E holto pawɗaa mami moƴƴin? Holto pawɗaa ɗum? Min mami moƴƴin. Sira wi, wallaahi Buubu miñam, miɗo maayana. Hay deede Hammadal ko aan ɓurani mi. Ko destal maaɗa e ndey ɓurmi hoolaade. Ko aan heedi e cukaagu hannde. Ko aan kadi heedi e mbaawka toppitaade e reende ngajjaari. Aan a wonataa goɗɗo, a wonataa kadi njutteen maaɗa, o wonataa kadi njutteen maaɗa, o wonata ko afo maaɗa kanko. Ngajjaari wonataa goɗɗo ɗo maaɗa, wonataa njutteen maaɗa, wonata ko afo ɗo maaɗa ɗo. Mbele aɗa waawi? Ɗum ko laamndal. O wi, aha, aɗa waawi. Sabu Buubu miñam ka gorko kiroowo, gollotooɗo, ka pajorɗo gacce, ñawndoowo haajuuji. Ɗum ko Sira haalata ɗoon. Ka pajorɗo gacce, ñawndoowo haajuuji, Buubu miñam. Ɗum ɗoon ko Takko, mi anndaa ko Sira haalata ɗoon. Ka diwɗo baasal, ka diwɗo baasal dogi yalti enɗam men haa laaɓi. Ko aan waɗi ɗum. Ndiwɗa baasal dogi yalti enɗam men haa laaɓi. A yii min ko mi dokketenooɗo, cakketenooɗo, cakkatnooɗo juuɗe, jowitinooɗo. Nde Sammba miñam yehi, miɗo miijoo holto paami, holto min payi, holto min kocci, holto paadumi e kon ɗo cukalon am. Aan ngarɗaa, a rokkaani mi, a wallam haa mbaawan mi hooram. A hollam waawande hoore mum ɓuri yowitaade. A hollam neɗɗo jowitiiɗo ko ɗaminiiɗo wonata. Ɗaminiiɗo noon, ɗaminiiɗo wonata ko ustiiɗo. Buubu miñam, min kay mi hoolaaki gorko haa foti e maaɗa. Eey, mi hoolaaki gorko haa foti e maaɗa. Caɗeele am kay, caɗeele am e maaɗa ko diine o. Aan kay, sinno a juulanno, a hooranno, wuro ngo fof ko aan ɓurata. Buuboyam, tuub, moftana en sikkaaka daña men, moftana en guuroowo men. Ndey ko debbo dimo, ƴoƴƴo, ƴoƴƴo. So on kawri, min male. So tawi tan on kawri, min male. Waɗ feere njaɓa. So on kawri, min male. Buubu wi, Buubu Hammadi wi, deede Sira, ko mi kaalduɗo e Ceerno Njobbo, mawnde aroore woni aljuma garoowo, miɗo tuuba. Mi anndaa noon so Alla, so tawi mbaɗiranmi ko haa mi daña, haa mi daña no nguurdirmi e mon, walla ko gooŋɗinde, mi meeɗaani sikkitaade mi rewaani Alla miin. Mi meeɗaani sikkitaade wonaa Alla ndewanmi. Etee diineeji men ɗi ko ɗi ngoɗɗondiraani, heewaani to ɗi ceerti, to ɗi ngoɗɗondiri, heewaani. So tawii mi waɗii ɗum, mi gasnii, mi yiɗaa hay gooto e mon naata heen. Kono so tawii mi faamondirii e ndey, ma mi human mo. So tawii kadi omo yiɗi, kanko ndey o. So tawii min paamondirii, ma mi human mo. So tawii kadi kanko ndey o noon omo yiɗi. Sira hooli mo kadi, ene yetta, ene jaara, ene woya, ene ɓuucoo mo. Haa Takko ari, wi ko Sammba Hawwa haali ko ko goonga. Holko ngoyaton? Holi fof ko woni ko ngonduɗon? Buubu ɓaaji Sira e wiide ɗum woto haal. Ɗoon noon Takko seki woni e dugde. Ellee ko mi goɗɗo ɗo mon. Ellee ko mi goɗɗo e mooɗon. Aan deede, gila Buubu ari, alaa ko nganndumi e maaɗa. Hay huunde. Ko oɗon mbaɗa tan ŋunu, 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 ŋunu mon. So mi faandiima tan, so mi arii tan ndeƴƴon. Njehee, njehee, ma laaɓ. Tan goram Sira wii mo, Kanko Takko Sira wi mo, njaafoɗon. Eyi. Sira wi, "Eyyo, Takko yam. Ndeke a alaa muñal, so yiɗi tikka. Takko baabo yam. Kono min kaalaani, ii, min kaalaani. So yiɗi tikka, so yiɗi ceka. Kono Takko baabo yam, min kaalaani. Ii, ko force ma min kaala. Wonaa alaa e sago de, wonaa cekel belel noon. Mbela a janngaani haala janngete, haala tenkete, a janngaani ɗum ɗoon. Ƴeewoy gumɗo mo ñaamaani njelaari maaɗa o." Tan o yoori jereere kadi. Kanko Sira, ɓe ngoni e jalde. Ceerno Wuuga e Juumilam. Ceerno Wuuga wi, Ceerno Wuuga e Juumel njeewtidanno. Jooni noon ko ram Ceerno Wuuga wi mo, "Juumilam, ñanndeen a naamndi maamami holko woni waylaare am. A haali goonga noon, ko baaba maaɗa Hammadal addi e am waylaare. Won ko paso maaɗa ene ñaago ma, ko eey tan mbiyata. A waawaa wiyde alaa. Kadi Juumilam, banndam, teddungal daasetaake roondete. Miin deede Hammadal waɗanii kam ko heewi, won to min ndewdi. Neɗɗo rewdataa ɗoon so wonaa neɗɗo mo ngannduɗaa, so wonaa giɗo mum. Ɗo ndewdu-mi e deedam Hammadal ɗo, neɗɗo waawi rewdude ɗoon tan ko e giɗo mum. E kadi omo hatojini e ballal. Ko yiɗi mi walla mo ko kadi, ma wood ko dalƴini walla wayli seeɗa e nguurndam ɗo ɗam. E ɗum naamndi miiccaade no moƴƴi, miɗo yiɗi ngostondiren heen seeɗa hakkillaaji. Juumilam, baaba maaɗa Hammadal yiɗi ko mi hawrita e Takko miñiiko. Ko ndeen ñaagunde addunoo mo ɗo. Ɗo noon miɗo wondi e deeƴre e weytaare, miɗo wondi kadi e faamondireede. Mi yiɗaano ko ine wayla ɗum, ɗam ɗo nguurndam. Mi yiɗaano ɗum miin. Mi yiɗaano kene wayla ɗam ɗo nguurndam. Juumel wi, "Baabooyam, nde laamiimi nde, miɗo wondunoo e waawde sikkitaade. Kala ko kaalanaami, nanngiranmi tan ko wonaa goonga. Mi aynirtaa hakkillam. Laamɗo ko maa saloo jolneede, ko maa saloo waawneede. Laamɗo ko jooɗotooɗo e njurum kaɗoowo ɗum waɗde fodde mum. Baabooyam, laamɗo maa saloo abbaade e fodde mum. Laamɗo maa saloo abbaade e kaɗoowo, laamɗo maa saloo abbaade e ɓernde mum, saloo rewde bellanteeje mum. Mi waawaa jaɓde, mi sikkaani so tawii ene jamnii ni, resanam kaari ndesa. Ɗum ene jamnii, baaba. Ɗum ko maa miccee no feewi. Kaari o wonaa dammuwol. Holi miijo makko heen, kanko kaari o? Mbele hannde oon ene waawi ruttaade e maaɗa? Ɗoon ɗo a yeeyaano mo fittaandu, a yeeyaano fittaandu maaɗa bone mum. Mbele omo waawi ruttaade e ma? Eɗen nganndi ko Hammada, ko oɗo Ceerno Wuuga resno Takko, nde Juumel arani mo nde, ko nden dewgal ngal daaƴa. Ko ɗum woni noon, Juumel yiɗi siftinde mo, mbele omo waawi ruttaade, Takko ne waawi ruttaade e ma. Mbele aan a wonaano tan mbaɗee mo ɗoon hade goɗɗo dañeede, hade Hammadal heɓeede? Wonaa ɗum wonno ma ɗoon? Hay sinno a waɗiino ɗum laabi ɗiɗi e yeeso am, resirde ngam woɗɓe. Nde ngartuɗaa, koreeji maaɗa mbii yo a res remme maaɗa. Mbiiɗaa eey. E oon sahaa noon, teskiimi a weytaaki, a weltaaki, ngonirɗaa e ngal dewgal tan ko ittude, ko itta, njaafoɗon, ngonirɗaa e ngal dewgal tan ko aɗa itta yamiroore diine nde. Ko aɗa huli kunuɗe yimɓe ɓe, aɗa hersi koreeji maaɗa. Kono aan hay mbelemma gooto a alaano e ngal ɗon dewgal. Kono noon ko ɗum ɗon tan natirnoɗaa heen. Ko ɗum tan natirnoɗaa heen, kono a alaano mbelemma e ngal dewgal hay seeɗa. O wi mo, "Baabooyam, wonaano O wi mo, "Baabooyam, wonaano yaa moftanam miñum neenam tan duññoomi heen e ƴamande ma. Miin Juumel, wonaano yaa moftanam miñum neenam tan duññoomi e ƴamande ma. Alaa, ko aan njinnoomi faabaade. Miɗo anndunoo no nguurndam maaɗa wayi hannde, no ɗam siforinoo. A waawaa yiide hay huunde ko njiɗɗaa e oɗon sahaa. Nguurndam maaɗam no jiiɓorinoo nii, alaa ko mbaawnoɗaa wiide ko njiɗɗaa e oɗon sahaa. Sabu yiɗde ko ngoowka tan. Paammi a wontaa teeldude e debbo mo a resaani. Ɗum nganndumi. Paammi ɗum, a wontaa teeldude e debbo mo a resaani, haa ngoowka ene jola hakkunde mon. Mi yiyii kadi nde neene am o ari, nde neene am o ari e maaɗa, nde o saɓori seeɗa, nden a saɓori seeɗa aan. Nde neene am o ari e maaɗa, a saɓori. A wurtii, a jogiima kadi dakamme e wuurdeede, a teddinii kadi hay jeewo maaɗa e oɗon sahaa. Ɗum, nde ɗon waylaare, kono dañƴaa oɗon debbo. A wuurtii, hakkille ma artii, ɓernde ma yeedii, a teddinii e on sahaa hay jeewo ma. Kono gila ngannduɗaa noon, oɗo henna goggam Takko nana e, gila ngannduɗaa goggam Takko nana e ceɓe peɗeeli maaɗa, aɗa wonti tan goɗɗo, sabu a yooltiima, a yooltiimo e nder maaɗa, kanko goggam Takko o. Gila ngannduɗaa mo hankadi, o mona e ceɓe peɗeeli ma, a yooltiimo e maaɗa. Alaa ko njiyataa, alaa ngannduɗaa hoore maaɗa ko nanataa so wonaa kanko. Ko ɗum waɗi, baabooyam, njiɗɗaa firlitde laamu maaɗa, mbele ɓuraa heɓde yaajeende e wuurde gilli maaɗa. A fusiriino gilli e laamu maaɗa sabu debbo. A yehi pusirɗaa gilli e laamu maaɗa sabu debbo. Laamu yehi haa ɗefi hoybude, ɗefi hoyde, haa ɗefi hoyde e fasɓe maaɗa. Banndiraaɓe tedduɓe, Ousmane Hammad Diop wiyatno daande loori jimɗam mbayniima. Ɗum noon, enen taro ngo hankadi ne ngo watti daljude seeɗa. Mataw en njowat ɗo tan haa ñande wonde. Gite ɗe lammi tot. Banndiraaɓe tedduɓe, hettiyankooɓe haalirde Agnam Ɓamtu Pulaagu Agnam Yeriyaaɓe, so tawii waɗi cugge cagge yaafuya ɗaɓɓaama, en njaakoraano waɗde yeewtere nde ni, nde tawnoo en keɓaaki, en keblaaki, kadi eɗen njogii ngantuuji keeriiɗi kadi haɗa en waɗde yeewtere nde. Kono noon goram, wonno banndiraaɓe ɓe ne mbaɗti heen hakkille kadi nana naamndoo tan, ɓe ne nodda, ɓe ne nelda konnguɗi laamndaade holko haɗi yeewtere nde waɗde. Ɗum waɗi keññuɗen heen. Kono noon eɗen njogii ngantu tigi ngu ene haɗa en tigi waɗde nde ɗo yeewtere. Kono mataw ko ko neɗɗo yiɗi waawi ɗum. So tawii waɗi cugge cagge to bannge taro to, paamon ko gite ɗe won lammi seeɗa. Eɗen njogii ngantu seeɗa ɗen bannge e oɗo sahaa. Waɗde en ñaagiima yaafuya renndo ngo tan e kuuɓal. Ɗum noon, Aissata Diallo debbo ngenndi, Abbas Malal Abbas, on njaaraama e kuuɓal. Gaaci belɗiɗi nan denndi, mbiɗen ko Baaba Samba Bambaɗo Ba, gorko mo Liidu Jeeri, Bondo Buuɗi. Wonnooɗo e ga bannge ko giɗo mooɗon Laamtooro Sall Abdoul Toksel mo Ndulmaaji Dembe Funeeɓe, Saare Hamme e Nammaade. Joogel Faru Salli townde Tomborde, ŋabbirgel jomooɓe, tellirgel sippooɓe, wawnere jollugel buuli, mbula joli yari ƴeeŋi, yaraani ƴeeŋi, ƴeeŋde ŋormaali. En calminii noon denndaangal to leppi ɗi njogori haaɗoyde, haa toon to dental men yiɗɓe koye mumen, yiɗɓe Laamtooro Sall Abdoul Toksel. En calminii toon giɗo men Sarif Abba Sall, Sarif Abda Sall, en calminii mo no feewi, no feewi, no feewi. En calminii denndaangal banndiraaɓe hettiyankooɓe meɗen e ngaa ɗoo saanga. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, on ñaagaama yaafuya haa ñande wonde so Jeyɗo o ñaawii.